bandiraɓe julɓe cakal yettude Allah subhanahu wa taala judde annabi sallllahu alayhi wa sallam ɗi jiɗno yewtude e ko yewtete joni e zaman men woni coronavirus o. Enen ko julɓe en potani hulde haydara nde wonno qul lan yusibana illa ma kataba llahu lana. Haydara heɓtota ko en so wona ko Allah windi, ko Allah fodi ma heɓto en. ɗum noon goto men fof yo deeƴ wakkilo e Allah, anda ko nelaɗo habri sallllahu alih wa sallam bala jippotako e men so wona sababu bakkatuji men. Kadi Allah suutata ɗum so wona sen tuubi. ɗum noon bandiraɓe, gartiren hakkillaji men, tuuben dutoɗen e Allah subhanahu wa taala, kebbinen istihvar imsinade, e kebbinen yettude Allah e duwade, kebbinen sadak, kebbinen juulu, kebbinen ñaaguli ɗi ganduɗa nela sallah alih sallam jangguini en yen kutoro mbawen rende koye men. Ganden ɗum lutodirani e ko yimɓe karata e wakkilade e Allah. Bandiraɓe, e wakkilade e Allah ene woodi ko gonga ko fibde, kono yadata koye gollal. ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam kanko jangguini en molorde. Neɗɗo moloto koko huuli hoddira no woodi, kono nelaɗo jangguini en molorde, wi en yen moolo. Nelaɗo jangguini en wi yen janggo won duwawuji, sen janggi ɗum subaka laabi tati Allah na reena en ha hiira. Firti ko en anda ko hoddira ko to Allah ummoto, eɗen gandi koye Allah bakkilɗen, kono ɗum haɗani nelaɗo jangguini en gueɗe ɗe ganda ene ndena e mbawka Allah subhanahu wa taala. ɗum noon kebbinen juulu, kebbinen sadak, kebbinen imsinade, mbakkilɗen e Allah, mbasen hulde ganden so neɗɗo dogi ko jogoɗe heɓtadema heɓtete tan, ko jogorani heɓtadema kadi heɓtatakoma. ɗum haɗani mbakkilɗa e Allah, kadi moloɗa e cakkoɗa e mbakkilɗa e Allah subhanahu wa taala. gueɗal gongal ngal ko docteur eɓe kalata ko kadi mbasen welsidade. bandiraɓe, hande ko haala ko goto men fof ene foti fibde ko gonga. ñawngu no woodi, ene raaɓa, e ko ñaagueɗen ko ene weeɓi, ene raɓɓiɗi, en famni yo yimɓe kebbin lawƴi juuɗe mumen, lawƴirde ɗum sabunde. ɗum ɗo bandiraɓe, hay so wonano ɗum eɗen poti ɗum wadde saka noon. ñawngu ene anda so neɗɗo hebbini lawƴude juuɗe mum e mbawka Allah ene wawi rendema. kadi wasde hewde natodirde yimɓe, so neɗɗo wawi wasde yaade jeereji walla nokkuji yimɓe keewi, yo rento. so neɗɗo wawi heddade suudu mum, yo rento. hande bandiraɓe, eɗen gandi gure ɗe ganduɗa eɓe jogui e kaɓirɗe ken ngala enen, eɓe jogui e docteur eɓe ken ngala enen. goto mabɓe fof wi yimɓe mum yo joño, yo gone e galleji mumen. saka noon enen Mauritannaɓe eɗen gandi koye men. ɗum noon bandiraɓe, ko mbiyeɗen ko rentade jillodirde yimɓe ko heewi, rentade salmodirde juuɗe, nde wonno on fof ɗo gandi rokkodirde juuɗe waɗɗaki, ko salminago waɗɗi wiide assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ɗum noon ɗeɗo gueɗe tinnoɗen hen ko docteur eɓe kalata ko ganden koye dillinde sababu tan. ɗum haɗani en wakkilade Allah subhanahu wa taala. ɗum noon ko mbiyeteɗen ko yen ndento natodirde yimɓe. hay emen yahoɓe jamaji, sen juuli en gayni tan en poti yaade goto men fof rutto to umminoɗo enne, mbasen joɗade ko juuti eɗen gondi e nokku goto. ɗeɗo gueɗe goto men fof no foti hen tinnade, anda ko Allah yamiri en yen kulmu, ko Allah yamiri en yen tuub dottoɗen e makko, ko Allah yamiri en yen mbad ko moƴƴi, kono kadi ko Allah yamiri en yen dillin sababu hawa wawa rende en. ɗum noon e oɗo zaman bandiraɓe, ala ko poɗɗen hulde nde wonno ñabbuli ɗi ene gonno tan ha joni, e nguɗo ñaw ari maya no ñabbuli keddi ɗi jarno ni. ɗum noon goto fof wonda e saga mum, hula Allah, tuuba, rutto e Allah subhanahu wa taala. ganden goto men fof ene wawi ƴewtidade ɓeɗo balɗe, anda eɗen belsidi e gueɗe men kewɗe. Allah na hadno gueɗe eɗen mbaɗatno hande ko sababu hulde ñaw, yimɓeɓe natti ɗum wadde. ɗum fotani e julɓe. ɗum noon gartiren hakkillaji men, ganden ko Allah addi ñaw, sababu bakkatuji men, sen tuubi en dillini sababu, en imsinima, ma Allah suutu ñaw ngu. e ñagoɗen noon kebbinen duwaw yo Allah reene en. won duwawuji ɗiɗi gaynirtumi,
nela sallah sallam jangini yen mbiyat subaka fof bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsama wa huwa samiul alim laabi tati subaka laabi tati kikiɗe kadi kebbinen wiide allahuma inni audu bika min albarasi waljununi waljudami wa min sayyi l asqam. ɗum ɗo bandiraɓe ganden koye dillinde sababu jeeya kono enen fof eɗen bakkile Allah eɗen ñaagui Allah reena en reena julɓe reena yimɓeɓe foof e ngu ñaw. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.